Ko ɓeen tafi jolfe, wonaa huunde ɓooynde, timmaani duuɓi 300 taw, wonaa huunde ɓooynde. Ko ɗum ndaɓɓa Pulaar tan. Saɗa teskiti, sa watti hakkille, konngol Pulaar ngol tan taƴata e hakkunde. Konnguɗi 10 jolfe fof, jeeɗiɗi ɗi ko Pulaar, heen ɗiɗi ko Sooninkoore. Konngol keddingol ngol ɓe njiggoto nokku goɗɗo. Ko alkulal H woni hakkunde muɗum. Ko tuubakooɓe mbiyata lettre X ko. Alkulal H woni hakkunde muɗum, kono ko Pulaar tan. Pulaar wiya suba ka. Sa itti ka o, heddo suba. Noon jolfo wiyata. Pulaar wiya goor ko. Sa itti ko o, heddo goor. Noon jolfo wiyata. Pulaar wiya nag ge. Sa itti ge o, heddo nag. Ko noon jolfo wiyata. Pulaar wiya bindi. Sa itti i o, wona bind. Noon jolfo wiyata. Pulaar wiya jubbi, ngitta i o, wona jub. Noon jolfo wiyata. Pulaar wiya gerte, ɓe mbiya gerte. Pulaar wiya gacce, ɓe mbiya gacce. Pulaar wiya kersa, ɓe mbiya kersa. Noon, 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 haa konnguɗi 10 fof, heen jeeɗiɗi ko Pulaar, ɗiɗi ɗi ko Sooninkoore. Sooninke wiya fonde, ɓe mbiya fonde. Sooninke wiyata sombi, ɓe mbiya sombi. Sooninke wiyata sagata, waxambaane, ɓe mbiya waxambaane. Ndeen, sa ndaari, sa heɗiima jolfe tan, a tawan ko tuubakooɓe mbiyata ko plus de 70% ko Pulaar, plus de 20% e 100 fof, heen 20 ko Sooninke, e 100 fof, heen 70 ko Pulaar. Geɗel tataɓel ngel, sappoɓal keddiɓal ngal, ko ɗum woni ko ɓe woni baŋŋeeji ɗi fof. Eey. Neɗɗo waawaa haalde konnguɗi 100 jolfe, tawa limanaani mo heen 70 Pulaar. Eey. Kadi nganndirta ɗum ko geɗe ɗiɗi. Geɗel garanngel ngel, jolfo woodaani hay nokku e adunaare he so wonaa Senegaal. Geɗel ɗiɗaɓel ngel noon, ɗum ɓuri waɗde maanaa, ko yettoode fof ene jogii yettoode muɗum, yettoode jolfo tan e ndeni, ko ndee ɗoo ko yettoode jolfo tan, ɗum woodaani. Sa wii Ñing tan, hannde ne anndaa ko seereer. Sa wii Fay tan, hannde ne anndaa ko seereer. Sa wii Dramé Doucouré tan, hannde ne anndaa ko sooninkoore. Sa wii Bah, Kan, Jallo, Soh, Bari, Dikko, ɗum ne anndaa ko pullo. Yettoode tan e ndeni ko nde yettoode jolfo, nde woodaani. Mi meeɗi yewtidde baabiraaɗo gooto ne wiyee Saher Thiam, ko professeur Sénégal, donc omo nanngiraa toon, mataw ko kanko ɓuri nande jolfe hannde e nder Sénégal, walla anndude histoire Sénégal. Kono noon ko Thiam o yettete.